jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe deñiral jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men galle siyako ɗum ton koye dendagal maaɓe julɓe en garti ha hande talde ɗo deftere nde gonno ɗo e dow mum deftere mawɗo men professeur Aboubacry Moussa Lam wiyetende Sawru Gandal en gayni damal garwaniwal joni natten koye damal ɗiɗi ngal o inniri happade pinal feere fenguidde no feewi ha joni dey an jangowo walla an hettiyanke ko min gandal haaldare ma mi ruttanimama hanki ngam holludema holto pinal adi aduna hol adduɓi ɗum ko jangtanimami ko ɗum wittoji ɓurɗi labde gaddi kono mi wima wonde anduɓe woɗeɓe jaɓani jebbilade golle Allah ruttade enoɓe etori tedde ɓaleɓe teddugal ngal ganduɗa ko Allah rokki ɗumen ɗum ina foti saabu ko nden pamata holno ɓalejo lesɗiɗira boɗejo ɓamtira ɗum foof tawa koye fenade suudinde wutte gandal pinal misira hanke yehino ha majji waɗi noon ko hay sinno gabriji mahanonoɗi lamɓe mabɓe ɓurɓe darjude e juulirɓe mahanonode Allah mabɓe e peñji mum kewɗi ina daari ha joni bindol ngol kam tawi kañum natti jangede firede watti hankadi goto foof eɗo hakkille mum tolni walla ɗo ceetanagal mum tolli ene duno e bangesa jajba dunade ɗe ngala e gasde kono mbiyen tan ɗum foof ko yinnode jilɓinde iwde misiranaɓe e pinal mumen saabu soɓe duttinoma e ko ɗanniyankoɓe anduɓe guereguen e rome en gacci e ɗum ɗon tampere waɗatano waɗi noon ko ɓen hay sinno ko kañumen battindi folde misiranaɓe jooɗi e leydi mumen meeɗani sikkude wonde misiranaɓe ko ɓaleɓe gonno te pinal mumen adi huɓɓude koye aduna he yeyni nokkuji foof nde ɗo signere ina saɗi anduɓe woɗeɓe daɗɓe hen gorko biyeteneɗo Champollion ina jeeya e ɓen hol Champollion ko kañum Allah rokki teddugal yiitude holno bindol misira hanki jangirte e holno ngol firdete e dabba mbiyen wittoji patuɗi e pinal misira hanki foof ko kanko rondi ɗumen hewɓe ni eɗe jaaɓi ko kanko Champollion woni ceerno yimɓe foof e gandal patugal e pinal misira waɗi mi wiide Champollion daɗi e signere nanngunode anduɓe woɗeɓe ko gila o hunci sirru bindol misiranaɓe hanki e hitande 1992 o etaki falde ɗemgal o ha laaɓi wonde pinal misira yalti koye Afrique misiranaɓe ko ɓaleɓe gonno ko kañumen dokki pinal ha tengti noon e bindol leyɗele taarinoɗe ɗum ɗe foof ɗum jeddi mbawa hen wonde saabu omo windi ɗum e talki ɗi o neldanno mawni ko hono Champollion mawɗo mo ganduɗa ko kañum nehimo nde woni e goto e jilluji makko wittu ɗi o waɗanno misira haade makko ruttade joomi ko woturu e ɗin talki ina jaari ruttanade nde kanko Champollion o yeehi e nokku biyeteɗo Biba El Moulouk ɗo won lamɓe misira leeli o taw toon nate ina nata e ɗabri feti gadan gurnoɗo hitande 1994 hitande 1999 kono noon koye lamɓe ɓurnoɓe darjude te ko kañum wonno baban Firawna Moussa o nden o ƴewtidima nate ɗe o tawi ko leƴƴi ɗi misiranaɓe ganduno e on jamanu gila duuɓi 1999 1999 hade annabi Isa nata ɗon e talkuru o windi mawniku ndu cogoɗen hen ɗiɗo konnguɗi
nde jiimi ɗeɗo nare ɗe diba el muluk mi hersini leñol men no feewi enen waɗeɓe sabu e leƴƴi yimɓe fof ko enen kenno caggal kono kadi mi weltima sabu mi andi tigi en liggimo gila nden mo ƴeewi ɗo gonɗen hande ɗo ha joni on ɓatake sample o holliri wonde e leƴƴi nayyi nataɗi ɗi hen ɗiɗi ko boɗeji hen ɗiɗi ko ɓaleji leƴƴi ɓaleji ɗi ko misira naaɓe hoddiɓe mumen wonnoɓe worgo leydi misira ndehe noon sample o kañum holliri misira naaɓe ko ɓaleɓe gonno kono nden o wirnima lomtimoɓe jakini jejjiti ko setinoɓe ɓen ko gando goto ina wiye Maspero ko kañum yiiti doole e Firawuna en ñobbanoɓe ina mofta e wiide makko ɓen fof ko waɗeɓe gonno hay debbo goto e mabɓe biyetenoɗo Nefertari mo ganduɗa nati mum fof ko ɓalejo kurum o wattu ɗum boɗejo kono ɗum hande tawama wona gonga saabu gando goɗɗo biyetenoɗo Ernest Centre holliri wonde Nefertari wona ɓalejo wonno ndehe noon ko Maspero tan peeje mum oñiɗo wojjini mum Maspero haɗani ɗon o yawnorama ɗum haw wi misira naɓe wona e leydi Afrique ndi ummi ɓe ummi ko Europe walla Asie e wiide makko nde ɓe ngari ɓe gardi koye bindol laamu e gueɗe goɗɗe Maspero so gando wonnone o wonano gando nunduɗo nandi e Maspero wasde nunɗude ko mawnum sample o mo kalɗen dow seeɗo ɓe miñi ko sankino tan sample o mawɗo dari ko yeddude ko settino ko fati e ɓalwol misiranaɓe e wiide makko sukundu harlindu e nguru ɓalew tagata neɗɗo wonde ɓalejo aɗa wawi waade no barmini ɓowlude sukundu ma harlo waɗa garñe tawa wona ɓalejo ɗum firti tan no Cheikh Anta Diop haaldi ɗum ni koye miijo ɓeeɗo anduɓe saysayeɓe leñol jogingol pinal fof natti wonde ɓalawol pinal handi hen tan ko leƴƴi boɗeji ɗum ɗo hollirte kadi ko wonde mbaɗo no sample o mawɗo ni hersani happade ko jeeya ko ɗum addinimo wiide sukundu harlindu e nguru ɓalew mbaɗata neɗɗo wonde ɓalejo joni kay o foti namdede ko holko waɗata neɗɗo wonde ɓalejo oɗo kam sinno wawno momtude ɓaleɓe foof e aduna he o yeebu binta mbaɗo no diri ni hakkille mum nangi ko pinal misira yalti koye suudu laamu pergu Mésopotami saabu wonnoɗoɓe e dande maayo Nil ɓe e wiide makko ko leƴƴi kuyuɗi gonno ko arɓe ina gummori Mésopotami ɓe jaltiniɓe e niɓɓere nanniɓe pinal sikki ala ɓen ummoriɓe funnague misira ko waɗeɓe tan mbawno wonde gandu goɗɗo Touba ko jeeyaɗo Farayse kañumne nden miijima wi misiranaɓe hanki mbawano limede e ɓaleɓe saabu kamɓe e koye mabɓe ɓe mbaɗano koɓe ɓaleɓe e wiide makko kamɓe misiranaɓe eɓe jalkittuno ɓalawol e nate mabɓe te ɓe jokkodiri tigui rigui e leƴƴi ɓaleji konde konuji mabɓe defti e maayo Nil ngo jiimi leyɗele keɗɗe banggue worgo misira ɗeɗo peeje foof noon ko ha sikke tan misiranaɓe hanki ɓurno ɓadade ko waɗeɓe e pinal mumen kono noon oɗo pila beña walla mbiyen boom cunniri basel foof nden juuri te misiranaɓe hanki sernude ɗumen e ɓalawol mumen gandugol anduɓe tubakoɓe peeje goɗɗe puɗɗi sakkede nden ɓe tawi moddeɓe pinal misira e yimɓe mum ha laaɓa gasata ɓe pelliti jabde feccade ngal
jogiiɓe ngon miijo ɓe mbi ko goonga nde woɗeɓe ummori funnaange Missira ngari e daande maayo Nil taw leydi ndi hoɗaama tawi leydi ndi hoɗaama kono honnooɓe ɗoon ɓe ko woɗeɓe jilluɓe ɓaleeɓe ngonno kono ɗum ne kadi haa jooni ko feccere fof sabu woɗeɓe jilluɓe ɓaleeɓe so jillondiri e woɗeɓe ɓurata ɓadaade ko woɗeɓe wonaa ɓaleeɓe ndehe ɗoone ko funti sabu ngooɗo miijo woɗɗaani woya heddiiɓe ɓe mbi jooni yo fecce hakkunde teri Misiranaaɓe ko leñol mumen bange ɓe ngonaa woɗeɓe ɓe ngonaa ɓaleeɓe ɓe ngoni ko hakkunde woɗeɓe ɓaleeɓe nde ɗo feere yiiloto ko rokkude tuubakooɓe no namtori haa jooni e Misiranaaɓe tawde ɓe tawii happaade ɓe haa laaɓa gasata ɓe eto waasde heddaade juuɗe ɓole ɓe njendinoo e feccere ɗoon ñaawore annabi Souleymani bun Dawdo yoni jaabuwol so debbo wii yo ɓiɗɗo fecce e hakkunde tawata ko ɓiɗɗo wonaa ɓiyum annduɓe tuubakooɓe hanki nguddini iwde Misiranaaɓe hanki haa wuddi kono oɗo jiiɓoyi ko hannde tan yontidaaɓe maɓɓe kañumen iwdi maɓɓe e mbaadi maɓɓe ina laaɓnoo e hakkillaaji mumen no feewi ngadoroɗen yahuɗen e ndeer Injil Misiranaaɓe hanki koye leƴƴi ɓaleeji mbadda koye iwdi Ham ɓe njeya kamɓe e Kanannaaɓe e Kuusnaaɓe e woɗɓe Ham e wiide humpitiiɓe geɗe Injil ko kañum woni tanum leƴƴi ɓaleeji fof siftinen tan kanko Ham Sam e Jafet ko ɓiɓɓe annabi Nuhu ɓe ngonno en njii dow seeɗa ko leƴƴi ɓaleeji ngadi finde ko ɗum waɗi won annduɓe tuubakooɓe etiiɓe happaade Ham mbatta ɗum boɗeejo haa jooni siftinen wonde wiyaama ɓaleeɓe ko huɗaaɓe te kuddi mumen fuɗɗii koye Ham sabu kanko Ham nde Nuhu yari sangara jiiɓi haa woppi comci o waɗaani no ɓiɗɗo moƴƴo foti waɗde ni o woppuɗoon baabo o yehi boowal o suurti sirru mum ko Sem e Jafet cuuri bammumen tawi njiiraani ɗumen no yummondirinirno ɗum kono e ɗerewol Injil ngol njannguɗen ngol wonaa Ham huɗa koddi ndi rufi koye ɓiyiho biyeteeɗo Kanano won wiiɓe so ndiɗo kuddi paanondi e Kanan tan ya ñaama haa nawri leƴƴi ɓaleeji fof waɗi noon ko guuɗmo yahuɗen joginoo e ɓaleeɓe haa teŋti noon e Misira ɓe ngannduɗaa ko kañumen kalfunoo taaniraaɓe maɓɓe fodde duuɓi 400 ko ɗum waɗi ganndo gooto ɓaleejo kumpitiiɗo pinal Misira no feewi wiide ina gasa tawa Kaam ko innde Misiranaaɓe nde innirannoo koye mumen e ndeer ɗemngal mumen kono nde yahuɗen ñawni mbatti ɗum Ham ko waawi heen wonde fof omo sikki so Injil waddi Misiranaaɓe hanki e leƴƴi ɓaleeji ruttiima huɗii ɓaleeɓe fof tawara ko yahuɗen Allah e mumen si hannde Misiranaaɓe sabu ko kaalɗen dow ko naattinii e deftere hee guuɗ mumen faade e Misiranaaɓe no wari heen ɓaleeɓe fof no wonnoo nde wonnoo eno wontunoo fof ɗum kam holliri tan Misiranaaɓe hanki mbaawaano wonde woɗeeɓe ko ɓe ɓaleeɓe tan ɓe mbaawi wonde caggal yahuɗen gereɗen e koye mumen hay sinno ko kañumen mbattindi jokkondirde Misiranaaɓe ko cifi e maɓɓe ko ene laaɓi cer e wiide ɗanniyanke battam boniijo biyetenooɗo Hérodote Misiranaaɓe ko nguru ɓaleewu joginoo te cukoli mumen ko karliiɗi ngonno ko Hérodote seetti e Misiranaaɓe ko noon ina foti watteede hakkille sabu wonaa ko nani walla ko jangtana ko yiiri gite makko caggal nde o fecciri leydi maɓɓe gila keerol mayri rew haa keerol mayri worgo ndehe noon ko haali ko koko laaɓaa no feewi
te Hérodote andirano ko bammum tarikh sabu ko heewi ko haalno e leƴƴi ɗi o yillino laati ko gonga. won anduɓe tubakoɓe mbi ko haali misiranaɓe hanki ko wawata wonde tan ko jumre, kono min gandal mboɗo sikki kana haala ina wawi fiyede hello sabu haala ɗo ko fawi. Strabon kañumne ko ɗanniyanke wonno no Hérodote ni, kankone o yillima Misira. E wiide makko misiranaɓe hanki gonano so wona koyngal jaltungal e coppinaɓe. E coppinajo noon e hunuko walla kuɗol guereguen hanki firtuno ko ɓalejo, so tawi koye firongo yerwaka konngol ngol firtanno ko yeeso sumgo e nangue e ɗemgal mabɓe kamɓe guereguen. So tawi ko noon mbiyen ɗon e misiranaɓe mbawa wonde so wona ɓaleɓe te iwdi mumen foti ƴeewede ko worgo kono wona funnague walla rewo. Romain en ko kaali ko serani ko guereguen kaali ko. Won goto e mabɓe wi e coppinaɓe e misiranaɓe jeeya koye leƴƴi ɓurɗi hulderede saabu ɓe jeeya koye yimɓe ɓurɓe ɓawlude. Nde ɗo ƴettore fitti ko nde on windata nde taw nangue ɓaleɓe fuɗɗima yande e on saaha ko kamɓe Romain jimno Misira. ɗum noon ko caggal jibinede Annabi Isa. Hérodote yillino Misira koye temadande 5 hade Annabi Isa jibinede. Strabon kañumne yano toon ko duuɓi seeɗa caggal jibinede Annabi Isa. ɗum ɗo hollirta ko Hérodote e Strabon kañumen jilloto Misira nde taw pinal leydi ndi e laamu mum dañi duuɓi ujunnaji. nde ɓe jahata toon nde taw misiranaɓe jillotiri ko wona gotol e leƴƴi boɗeji konnoɗi rewo e funnague leydi ndi, kono ɗum foof e waade noon taw mbadi mabɓe waylahi baylowol kaɗongol andude on leñol gonnolngol leñol mabɓe. sinno no won hen mbirata ni ko leñol boɗowol ɓe gonno guila e awwalan, ɓe mbawanno tan ko ɓeydade wojjude saabu ɓe ɓurno wawde jillodirede on saaha koye leƴƴi boɗeji, tawde pinal mabɓe wonno tan koye ɓeydade abbirade banggue funnague rewo leydi ndi. e wiide wona e anduɓe ɓaleɓe oɗo jiliji mbañi hakkude misiranaɓe e woɗeɓe satinoɓe ɗumen e woppude ɓe worgo leydi mabɓe ɓe peñi lamorde mabɓe rewo leydi ndi, ene jeeya gueɗe liɓɗi pinal mabɓe te goppani ha ñifi ɗum boom. Ndeke noon e fannuji foof boɗowol misiranaɓe hanki to asli ko hunde nde wawa amnade. ɗum ɓurata labde ko nde duttuɗen e holno misiranaɓe hanki kañumene koye mumen honno jirantuno iwdi mumen e mbadi mumen. misiranaɓe hanki nangi ko taniraɓe mumen ummi ko nder Afrique. e wiide mabɓe ko worgo ɓe ummi saabu ɓe mbiya worgo ko leydi Guéno walla leydi Mayɓe. Allah mabɓe ɓurɗo darjude e ɓurɗo mawnude e laamu tataɓu hono Amen ummi ko worgo e wiide mabɓe leydi ndi ganduɗa ko toon leɗɗe cuura e fuɗata. wona Amen tan ɓe mbiyanno ko toon ummi, allaji mabɓe togosi kewɗi nangiranoɗi e peñji makko ko worgo wonno iwdi mumen kañumen. misirnaɓe hanki meeɗani jumde ha mbi ko rewo walla funnague ummi. ɗum hay sinno no jiiruɗen dow siiɗe ni won anduɓe tubakoɓe etinoɓe siinude ɗum tawama wonata. misiranaɓe jaalinoma funnague rewo leydi mumen ha jetti maayo Ofrate. ko noonne kadi ɓe jaalorino worgo leydi mabɓe haaɓe ndiwti nokku teɓɓitorɗo Naybere, kono juulirde ɓe mahani diine mabɓe e dande maayo Nil ngo. ɓe mahani mbaɗe noon hakkude leydi mabɓe e maayo Ofrate ngo. ɗum ɗo ene jeeya gueɗe kolliroje wonde ɓe peccano sikki e iwdi mabɓe e jiidigal mabɓe e leƴƴi konnoɗi e worgo mabɓe, hay sinno tawi ɗin leƴƴi ɓe ɓooyi habde mumen
kabdigal ittata jiidigal no woni anduɓe tubakoɓe cikkitani tawde iwde misiranaɓe laaɓi joni ƴeewen holno ɓe jiitortono ɗon ne luural ala wonde ɓe nangirno koye maɓɓe koɓe ɓaleɓe ko adi ko fof Allah maɓɓe e peñƴi mum fof ko ɓalewol ɓurgol yumɗude ɓe dokkanno ɗum e nder nare ɓe narantuno ɗumen heewiɗo amen walla Osiris natira ayawo gorko ɓalejo kurum mo waare morande Aste ina sowirtino debbo ɓalejo misiranaɓe hanki dokkuno boɗowol mantinigol tan ko setto hono seydane mo ganduɗa ko kañum herori kala ko faahe bonande e musiba e pinal misir hanki seɗɓe mbanno ɗum ko gaño Osiris labtuɗo etotonoɗo telɓinde kala ko on yinno wadde e moƴƴere mbabba ngabu e mbabba tugal daabeje ɗe seɗɗe hewno moltade e mumen ko boɗowol gabtorol dokketeno e pinal misir hanki ndeke noon tawde Allah misiranaɓe ko ɓalejo wonno te kala ko abtoriɗi ko bolowol rokkateno misiranaɓe hanki ko ɓalawol ɓurno horsinde ɗum ene jeeya ko mandinde koɓe ɓaleɓe ɓe gonno saabu neɗɗo mo hakkille mum diftaka wawa ɓurde yidde nguru ngu wona nguru mum yantude ɗum misiranaɓe e nder won e inde mumen kolleri ko ɓaleɓe gonno won innetenoɓe joftine ɓalejo walla boɗejo no ham ɓalejo walla ham boɗejo ni ɗeɗo inɗe ene jeeya e gueɗe bittuɗe anduɓe tubakoɓe wiyoɓe wonde misiranaɓe hanki ko waɗeɓe gonno boɗejo wawa wiyede George walla Jean ɓalejo saabu ɗum nguru tuba ko mboɗewu tan wawi wonde wawa ɓowlude ɗo nguru ɓalewu kañum wawi wojjude walla ɓowlude ko ɗum addani tubakoɓe hewde serdirde yimɓe mumen sukundu ko ɓaleɓe kewani wadde saabu sukundu mumen ko ɓaleru kañumen fof darde walla goɗɗum ko wona nguru ha joni dey misiranaɓe hanki kaɗani ɗon en jii dow wonde e ɓale yanade seti gadano natoɓe misiranaɓe en ene goppani en nate leƴƴi gonnoɗi e on jamanu e jamanu hitandu ujunere temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi haade Annabi Isa hono ngal natal kadi nana nata e yanade Ramses tataɓo gurnoɗo hitandu ujunere e temedere capanɗe jeetati e nayyi e hitandu ujunere e temedere capanɗe joyyi e tati ko leƴƴi ɗiɗi boɗeji gonɗi e leƴƴi ɗiɗi ɓaleji leƴƴi ɗiɗi boɗeji gondi e leƴƴi ɗiɗi ɓaleji ɓuuri hawnade e ngal ɗo natal noon ko misiranajo e coppinajo nandi nguru hay comci ɗiɓe ɓorniɗine ina wayno ko gooti ni ngal ɗo natal ne ɓeydima wirtude anduɓe tubakoɓe darinoɓe e wojjinde misiranaɓe hanki wona woɓɓe ko misiranaɓe koye mumen kolliri wonde to banggue leƴƴi ɓe limtanno koye maɓɓe koye leƴƴi ɓaleji ɗo kam ina laaɓi ceer wona Maham Neli Mamoudou ko misiranaɓe tigui dokki tubakoɓe wiyoɓe ina gojjina ɗumen ɓe fenade nangue hoore kellaw mbiyen tan enen gandal ɗum hawani en saabu ummiɓe nder reedu Afrique jiiɗi e coppinaɓe mbawata wonde tan ko ɓaleɓe so en deftima tawaten ko luural ala hakkude hoddiɓe misiranaɓe e misiranaɓe koye mumen to banggue iwdi e mbaadi wattidiɓe ɓe
kamɓe fof ɓe kawri ko misiranaɓe hanki ko ɓaleɓe gonno te jeeya koye dongre Afrique nde ɓe gona leñol jillugol ummoringol Europe walla Asie yeeso seeɗa mayn ndi wonde ngon miijo hay leƴƴi ɓaleji koddi hande e nokku mbaɗo no hirnangue Afrique ko hen goni fitotoɓe e yidde wojjinde misiranaɓe ɓe noon wonko jejjiti taniraɓe mabɓe ñamannoɓe momiɗi woni mayɓe misiranaɓe ɓe ɓalli mumen ñobbano kañumen taccano sikke wonde ɓen ko ɓaleɓe gonno saabu nde ɓe keɓno ko way noon foof ɓe jarri bortono ko so ɓalwol moɓe gaddana ko ɓalwol gonguira e gonga e on saaha ɓe cikkitta ko wonde koɓe gonduno e ñaw foof sellat so won tubakoɓe mbiyata ɓaleɓe ko ñamoɓe yimɓe ñamannoɓe mayɓe ñobbaɓe ina mofta duuɓi temedde ujunaji potani jalde ɗumen duho beele misiranaɓe hanki ko waɗeɓe walla ɓaleɓe gonno juuti kono ɗum foof e waade noon hande karallagal e gandal jettimo e nokku mo ganduɗa hunde nde ina wawi labɓiɗinede ceer nguru ko ngu wawi wonde foof so ngu sunnorama kaɓirɗe jogade hande ɗe andere ko ngu woni kono nde Ramses adda Paris beele ma ñonkor gonnoɗo e wurnude ɓandu mum o ware ala foof ko sunnaka e mum wiyama ni e nder reedu makko ko wayno simme tawama hen te simme sikkateno ko Amérique ummori sanga nde laaɗe Europe naaɓe mbatti wefade ha toon e wiide toppitinoɗo no safrira ko sukundu makko o holliri wonde kanko Ramses ɗiɗaɓo ko boɗejo mo sukundu soyru o wonno ɗum ɗo noon nde ɗeɓi jalnade seeɗa saabu Ramses nde sankotonde taw temudini te hay ñakkowo e bedda ina andi wonde sukundu temudinɗo no wawno waade e cukaku jomum foof tawata ko ranwital kono anduɓe woɗɓe sunninoɓe Ramses gila ko ɓooyi gandinino wonde mo ko sukundu makko tawama ko soyru wanno noon ko nde ndu ñobbatende beele ma ɓandu makko wasa ñolde nde leɗɗe kutoronoɗe ɗe puuɗi wiɓe sukundu Ramses ko soyruɓe ina ganduno ko kalmi ɗo ko kono yidde mabɓe wojjinde Ramses fooli nundal mabɓe e ɗum eɗen mbawi jokkude e ɗum ɗo holko woppi nguru suuɓi sukundu poɗɗo ni naywuri so tawi ko ɓalawol walla ko boɗowol ƴeewre ngal ɗo namdal hakkilantewal Cheikh Anta Diop namdima ɗum kono o dewi ɗon saabu o ƴeftu guri ñobbaɗi misiranaɓe hanki o sunniri ɗumen kaɓirɗe makko o holliri wonde ko ɗi ɓaleji ɗi gonno e batu dadɗonongu e wuuro Ker e hitande 1994 ngam jittude iwdi e mbadi misiranaɓe hanki Cheikh Anta sakti golle mum andini kadi wonde kala jiɗɗo fawde guite mum e majje omo bismi ɗum e liggordu makko wondu Dakaru nde haw rutti e jomiko o yiyani hay gando goto tubak e wiyannoɓe misiranaɓe hanki ko waɗeɓe gonnoɓe mbiyen ndeke habdiɓe makko kulimo hande o ɓuuri sikkede ni ko anduɓe tubakoɓe mbaɗi no waɗi ni ina gasa ni tawaɓe kaɗani e sunnade guri misiranaɓe hanki tawa boom ɓe tiggi ƴiƴimeji mumen e gueɗe goɗɗe iwɗe e ɓalli mumen ñobbaɗi ɗi Allah mofti haadi jetti yemen ko wawi hen wonde foof koɓe jiiri ko eɓena cuuɗi ɗum ɓe calima saktude ɗum ɗon noon hollirta ko gueɗel gotel sinno ɓe tawno guri ɗi ko boɗeji gonno tawanno koɓe mbayini ɗum gila ko ɓooyi so ɓe dejƴirini no ɓe dejƴirini tawata koɓe
dañani sagoji mabɓe. Hoto nunɗal woni? Happiɓe Misira hanki ɓe kappima fulɓe ni. Ɗum ɗon noon fotani hawde kala kumpitiɗo gueɗe fulɓe. Ko adi ko fof eɓe ceeri to banggue mbadi e pinal e ɓaleɓe heddiɓe ɓe. Rewi hen ko gila tubakoɓe naati Afrique, ɓe cali jimadi mumen, ɓe kaaɓi e mumen hande ɓen polnoɓe fof. Ko ɗum ɗo addani anduɓe ɓe nunɗani walla woɗɓe ɓe gona anduɓe ni etade happade fulɓe, itta ɗumen e leƴƴi ɓaleji, mbatta ɗumen e leƴƴi boɗeji. En ji wonde kala leñol pittugol hunde tubakoɓe etima happade ɗum, saabu to banggue miijoji ɗiɓe tonguirta leƴƴi haaɓe mbawa fewnitade mumen ene jeeya hen ngoɗo. Ko boɗejo tan hande e pinal eko jokki hen, ndeke moɓe tawri pinal e yidde hoore mum foof natti wonde ɓalejo. Noɓe mbaɗi foof maɓe gojjin ɗum ha wojja coyi. Fulɓe ko hen jeyno, tubakoɓe ina jeeɓannoɓe e sirru. Tawde noon alay saago fulɓe kappe, anduɓe e majjuɓe foof, hewɓe e tubakoɓe ɓe fiya ko mabɓe welno, goto hen foof settu kuɗol mum ha seeɗi, windi ko hakkille mum addani ɗum e iwdi, mbadi e pinal fulɓe. So en duttima e ko ɓe bindi ma kawis jaleɗo walla secret dangu en. Won wiɓe fulɓe wona e dongre Afrique nde jeyno awwalan. Ɓe hen mbi ɓe ummi ko funnague e dongre Asie nde e nokku gandiraɗo hande Polynésie. Woni leydi ndi duuɗi kewɗe. Ɓe mbi hay sinno ko Asie ɓe ummi wona Polynésie ko Malaisie. Heddiɓe ɓe mbi ɗum ko campi. Fulɓe kay jalti koye dongre Europe nde e nder leñol golluwa en woni taniraɓe Farayse hande. Woto mo jali saabu ko gonga e mabɓe wonno. Won wiɓe ala fulɓe kay no mbayi wonde yaama yaadu en ni ɓuri yaltude koye leñol gitan en. Heyi haɗani ɗon saabu woɗɓe mbi lanaka Karlet ɓe gartiri ko e dongre Afrique nde ɓe kumika e kaaje Sahara gila koɗe kecce. Wattindiɓe ɓe mbi tati memata jeenayyi so wonti laana fulɓe ina hume ka foti humede koye dande maayo Nil. Tawde wutte fotani fondede e jullare so joomum ina tawa holko fulɓe e koye mumen kaali e iwdi mumen. En mbawa wellidde ɗo ɗeɗo leece fof, kono ma en eto wertude hen won e majje ƴeewen so eɗen jooɗo. Ɗum noon ko ɗo kaldaten ha ñande wonde so Allah jaaɓi ƴeewen holno tubakoɓe kaali e iwdi fulɓe. Ɗum noon Allah jarama on jarama.